jekki jomiraɗo jombade mawɗo ɗum warden kissal jaɓe cello ha joɗɗen ɗo ɗeɗo jonde tawi kadi ko jaɓɓade goto hatanteɓe leñol hen woni sehilmen Djiby Ba wayde ko noɓe mbiyata ni ko guiɗo leñol kono kadi sehil fulɓe mo ganduɗa golle mum e leñol mum golle mum e duɗal gaynako ina siiki adan fi ko kanko jaɓɓiɗen ɗo e duɗal gaynako hande ɗum noon jinnaɓe sukaɓe gari salminde e juurade kono kadi e yittudemo e jardemo saabu darde makko hen e duɗal gaynako e sukaɓeɓe e wallude leñol ngol wallude diine o wallude fofof nde won noon ko jangde woni fofof mataw konngol ɓe bindi ɗo ngol tan gandal ko famɗa naf kono kadi famɗa naf hewalan min yettere gueno noon fulɓe mbiyata so luygu yari kodde yo yetto Allah yetta lawƴiɓe kore mum e maayo saabu to kodde ɗe dakkete to liɗɗi ɗi guurata toon to liɗɗi ɗi guurata to kadi kodde ɗe dakketake toon ɗum noon eɗen jetta sababuji duɗal gaynako noon ko miñumen oɗo Mamadou Demba Diallo e kanko Djiby Ba o ha yimɓe gandiri noon saabu ɓe ƴetti ɗum miijo ngo guila Djiby suwa yaade ko yettere Allah ɗum ko fandare tinde ko pillital manggal ɗum wawno jogade nden yidde ni o naata leyɗele ɗe waɗana o hewɓe nani hen mbayata ni so jomum yeehi noɓe mbiyata ni ko nanduɗi ɓoron diwda jomum yaha toon watta hakkille mum e ɗanniyankoɓe waɗi o yejjita mamma en ni sakko ko haalduno e mabɓe kono noon siftindemo mamma en nde on ayde moɓe ƴettodirno gila hitande hol mi yejjiti hitande nde jeehi ɗo Abou Ndiaye no fiire galle cerkali lo no fi 2007 wonno Abou Ndiaye no fiira hoorejo catal tabital pulago eyyi ɗo e Madina Gounass galle cerkali lo kanko Djiby o ñande nayi kam e moto o artirimi ene wawi taw jogui ɗum gila nden nden feccinani ɗannade ha ko ɗanni ko homo jogui on ayde homo jogui nden yidde homo jogui ngal pellital sayani o jokkodiri e mamma no Allah waɗata kadi on saaha tawi Allah itti kam mali gartumi ɗo ɓe nayi kam ɓuulon kaaƴe ɓiɗe janggina ko kaldumi e mamma tawi mbiɗa ɓuulon mbima o saaha ko ɓuulon naaɓe jangguinani kono so tawi ina wawi wonoyde ko so min janggini ha demmini tooɓi min jowi mi arti ga so tawi programme o ƴettama no wawi mi wasa ruttade ɓuulon kaaji somi heeɓi jangginde sukaɓe Madina Gounass naaɓe kay ɗo e wuuram ɗum ɓurantami nokkuji yaade nokkuji keddi ni woni min gari ɗo mamo jokkodiri e makko kono hojom wanno ko yidde makko piltal makko o neddi kalis elle koye dow ujunnaji nogas wonno sikki elle koye dow ujunnaji waɗa ɗon caadi so waɗa kartaji dali sa fewna ha gasi duɗal ngal fuɗɗori 60 suka pullo kanko goto ummi omo yoɓana ɗum kanko Djiby 30 debbo 30 gorko o ivri omo yoɓana ɗum yimɓeɓe janggi ɗon ko juuti woni cemadali ɗi e sukaɓe woɓɓe ɓe keɓano jeeyade ngol groupe ɓe ñaagui watto janguinde ɓe kikiɗe sukaɓe worɓe kadi ñaagui watto janguinde ɗumen jamma mi sikki awa sayde en ko noon walode min pecci bettuɓe ɓeɗe janggina somi janggini ɓeɗo suggude 8 heures ha midi kikiɗe o 4 heures kikiɗe mi ara kadi mi janggina ɗo cemadali leegal ngal e sukaɓe woɓɓe ɓe jeyanoko hen foof woni hanti min jaadire mabɓe noon ha tooɓi caali ko ciyoyi Allah waɗi Sarif Alassane ari ha ɗon tawi min ɗo no wi yomin gar kalas makko ɗo min jangga ɗo fodde duuɓi ɗiɗi duɗal gaynako ne janggato to nokku makko ɗo kanko Sarif Alassane ɗo nokku makko ɗo ɓooyi lubde hen ɗon eɗen jangga ɗon kono ɗum fof nden yidde ngal filtal so yettere Allah duɗal gaynako wuuri hande fodde duuɓi 6 mbiɗa sikki sukaɓe rewɓe windanoɓe nden ko cukalonɓe no famɗi e mabɓe hande mo resaka kono nde wannoon hunde nde ko gueno joguiti ɗum Allah no ɗowal ɗum no weela yimɓe jiiliɗo galle hani ceerno Ampaye en kalna dañen galle mo jeenɗen koye men leeli seeɗa Alassane Saydou wi tawde koto maaɗo duɗal gaynako garon mi fecca e galle mo jeymi hooram mi fecce ɗum mi totto on tawa ko jeeyi mi luuɓani noon komi dokkuɗo leñol ngol woni Alassane Saydou oɗo kanko fecci galle makko hakkude o rokki leñol ngol o wi yo wonɗo woni kalis rendina kamɓe Djiby en kamɓe fof kadi ɓe ndendini mammen ɓeɗo oɗo kalas mo jiiɗon ɗo maha haw gasi heddi senge kamɓe ɓeɗo ko yidde mabɓe ko pellital mabɓe eɗen jettaɓe hen eɗen jarat hen ɓe mbiyata Yallah yo moƴƴere saabu ñam gollude mabɓe e leñol ngol
e wallude julɓe ko sukaɓe janggata ɗo diina munen jangga ɗo final munen wurtin hen ɗemgal munen ko caggal ɗum ni kadi jangde no way fof ko needi noon ko kanum woni neɗɗo needi ko kanum woni neɗɗo sa yi hayno sukaɓe noɓe nerite duɗal gani ene wawi ni cukalel ngel ara hakkille maggel salo to banggal jangde kono kam somo nehe duɗal kam ma wot ko ƴetti hen to banggal neɗɗankagal saabu gila to no jomum wirte yo wat comci moƴƴi yo fiiloto yo sone yaaha yo wayno so nehirima noon hawo yeehi hawo resiyama ene jogui ko liggoto e makko ni saabu needi ko neɗɗa ko hakkille woni aade so needi boni neɗɗa ko wasa so hakkille yeehi farilla fawte needi ndi tan ko fartange mawɗo no fewi saabu hayso neɗɗo dañi ganda so ala needi ko needi tan woni neɗɗo janguinde neɗɗo needi makko neɗɗankagal makko ɗum ko hen min jetton kadi onon kamɓe sukaɓe yidde mabɓe jangde nde kono kadi min jetton jinnaɓe sukaɓeɓe saabu ko jibi yinno yobde ko fof ko jabbal yinno jangguinde ko fof somin keɓanoma min jangguinde est ce que duɗal ngal no wuurata wuurni ngal ɗo ko onon jangoɓe komin jogui pellital komin jiiɗi wadde ko fof son nattino arde tan mi wiyanmo jibi sukaɓe natti arde ɗum keme ay hat hay goto arde taw e way dakke kono yettere Allah guila ngal fuɗɗi ha ɗo ñanden ɗo nde ngal winditande yimɓeɓe ɓamtata ɗo nde duɗal subaka ngal yeehi ha woodi capanɗe jeegom ko windita aro subaka ɓe ngal kikiɗe ngal capanɗe nonno ke nayyi menda e jeegom de ille capanɗe jeegom e journaliste o kon rewidinoɓe e ɗum ko yettere Allah no fewi ɓuri hen lowoyi hen seeɗa ko duɗal sukaɓe worɓe cukalon ngoron kon jangga seeɗa puɗɗiguel ƴaftude seeɗa fof kono dago paye Dakar kono nattarde jaggu sukaɓe worɓe min donki yo ñiipen kono en dañi kadi hay duɗal sukaɓe worɓe ngal yettere Allah Alassane Samba Sow en ɓeɗo ko hen jalti Bassirou Ba en Adama Thiam en Amadou Saydou ɗo ha wonti jangguinowo fof kadi ko ɗo e duɗal gaynako yettere guenno no mbirɗen nane ni jangguina neɗɗo goto mi jangguinama kanko Amadou Saydou goto o yaaha o jangguino e fodde 50 neɗɗo goɗɗo rewi toon huma binnaɗum ɗum ko baraji mawɗi ko golle mawɗe goni ɗo mbi yalla sellindode ɗum noon onon e jinnaɓeɓe min jetton hen amin jaron hen tinnare moon kono tinniɓe noon kadi kono kadi ɓeydo ɗon tinnade e sukaɓe jinnaɗo pular kanum ko ɗemgal gurngal wiya ko jinnaɗo firti ko elmere nde ko so neɗɗo wiyama kaari ko jinnaɗo e jawdi firti komo yiiɗi jawdi ha ɓurti ɗum helmere nde firata jinnaɗo joni noon ko jinnaɗo ɓiɓɓe ɓe saabu ko ɓiɗɗo tan heɓata ɓinguel debbo ɓinguel makko reedu muɗum muusa wona e harlaɓe o ñaago Allah yalla ittu muusalla ɓinguel ngel watta e makko o yaadini to hen ko kanko ko mawɗo omo wawi muñde ngel ɗo kanum ɓinguel ngel fofta kanko tampa ɗum ko aɗa andi yidde kam ko ɗon hay so gila to ñagonno yalla do cellal yummiraɗo ne yaaha ha watta ñagade sinno an wonanno joni Allah itta reedu musori ɓinguel ngel watta e am mino mawɗo mi wadde hen wayti yidde ko ɗon hay kadi ala ko duwantaɗa neɗɗo yo ɓurmo welto so wona ɓiyu dekke ko pulari wi jinnaɗo ko jinnaɗo ko kanum selli jinnaɗo yiɗ ɓiyum ha yejjita wormi ɗum noon nde wannon noon ko ɓiɗɗo wontoytamo kanko janggo kanum jokkoytamo wona so nayi o yi o ronkiri ɓiɓɓe makko joguittomo so natti wonoyde ɗo ko ɓiɓɓe ɓe keddotoɗo deke ɗum waɗi ko daadi ko foof mbatte hakkillaji e ɓesgu mon ɗum noon nede ɓe jangde he e janguinde ɓe ko wiyete ko needi mahoto koye ndimagu ngu mahete koye janguinde neɗɗo gacce on janguineɗe ɓiɓɓe mon hersude so janguinani ɓe hersude ɓe kersata kala mo hersata wonata famaro gacce ada fulɓe aada yarani wiyede kaari ko dimo kono ala gacce wayano muñ ɗum nanani so ɓiɓɓe ɓe gari timto hen ɗum noon gila waddemo cumci moƴƴi haalirde mabɓe no moƴƴi debbo kanum woni fof woni galle woni fof gorko wawa yontede wawa wonde haydara so dañani debbo makko debbo tan woni galle ko rakkiɗi hen fof jaaha gara fof pular kam haali ha laaƴ so worɓe ndendi nokku so tawi debbo ala hen wiyata galle wiyete ko wiitu
wiyata galle so yiɗi ɓe gona ɗon hitande duuɓi taw tan ko worɓe meeɓe a meeɗata nande galle kayre wiyata tan ko wiido kayre wonko waɗi noon debbo ala hen walla kono gorko goto so woniɗa wonde debbo makko tan wiyete ko galle kayre ɓe teskiɗen ko debbo walla potta e neɗɗo mbiya an kam o waɗi galle en holko namni wona wi ko so resi ndek firtuma resani wala en galle ɗum noon so tawi rewɓe dañi ngal tiddungal fof ene moƴƴi kanumen tawa ɓe tinno o neha e koye maɓɓe mo nehaki so nehi neha ko leydi boɗi eyo neɗɗo rokkata ko alaji o wiya ko yo ne te kanko nehowo nehani mo nehata o ne neho ɗum wiya ɓay ɗum noon firti neɗɗo yo firti te gando kala nde neɗɗo yeebi ɓiɗɗo yeeba ha boni ɓiɗɗo bonanta ko yumma bonanta baaba kala nde ɓiɗɗo boni o bonanta ko yummiraɗo kono o bonanta babiraɗo a meeɗata yaade to ceernaji potta toon e babiraɗo on ari ne wi ne yeehi to ceernaji no wi ceernaji o ɓiyam o de joni ko bonɗo ko ni o wayi ngerin ko yawaɗande me ñagundal a fottata hen kono yummiraɗo so ɓiɗɗum faye bonde tan dadot ha tiiɗo fayata ceernaji ɓiyam o sellani ɓiyam o kay no wayi ni naggam e naggam ko ɗum tan dogate deke noon ne hollira ɓiɗɗo yo ko yummiraɗo woni fof yo jomumen tinno noon janguinde ɓe gacce hirsude mbale neɗɗan kagal mabɓe heeɓo ɓe gona huuloɓe ɓe gona hersoɓe so neɗɗo huulata hersata dawe tati mo huulani hoto wayde hersani hoto hoyde miijaki mayde ko wela ko waɗa te ko gurdam ɗam ko noon fecciri nde woni cukalel nde wonne he o huulo hoto wayde o hullo ko luusuɗo o daro e jallungol cagatagal o rena ndimako makko hoto hoyde o naatan nayi o huulo Allah o miijo mayde kayli tukkal wi haala wona coccorgal woppetake e jungo goto